ɗum e hamni. En foran yam low, en foran yam low. Sino ko debbo, wiya yo lowje, eyi. Kono gorko, gorko waɗat lowjude. Jogori ni ko dawde, hannde salam. Jogori ko daggu galle o. Accita ɓe ɗo. Sey Oumar. Naam. Sey Oumar. Naam. Aan kam ɗum ɗo ko mbaɗta ɗo ko no wiyete? Lawjugol? Ɗi lawjugol aan ko ni lawjirte. Ƴeew ko lawjata ko. Ƴeew, ƴeew ɗum. Ƴeew. Ɗum ɗo jaɓɓe gonnooɗe heen ɗe haa hannde iwaani. Lawju ɗum. Ni mbaawi. Yan mbeɗa haalda e ma ɗo ko ni mbaawɗa. Ni mbaawmi kay. Sey Oumar, mi yiɗa conte ma ɗe de. Lawju kaye ɗe haa laaɓa haa wiye cer. A faami? Yo laaɓ. Ni mbaawir. Ni mbaawirɗa. Hami tawtuma ɗo taw laaɓani, mbeɗen nder. So mi arti, woto mi taw heen hay dara, hay seeɗa woto mi taw heen ko laaɓani. Lawju kaye ɗe haa laaɓa. Aɗa heɗi, min aɗa anndi min yam majjani. Mami réglu situation ma so Allah jaɓi. I, an woni holi on? An aɗa bonne. Mi lawƴani ni. Ɗum manda hono wayi, mi lawƴani. Faty, no mbaɗɗa? Aɗa selli. Aɗa selli kam? Kadi. Mbaɗɗa e tampere? Galle? Mawɗum ni. Jam woni toon? Jam tan kay. Mawɗum ni. Mawɗum, machallah. No joom galle ma? Moy jam. Mi selli. Mawɗum ni. Bisimilla. Min suwaaɓe. E ɓey jam. Jam tan kay. Mawɗum ni. Mawɗum, machallah. Bisimilla. Mbani? Bisimilla ma. Mbani? Bisimilla. Eyi, Faty, min de ko jam adduno ham ɗo. Yo Allah ɓeydu jam. Eyi, kadi yidde anndinde ma kadi sukaaɓe wonɓe ɗo e galle ɓe. Sa jaggiri ɓe ko ɓe ɓiɓɓe ma, ko ɓe ɓiɓɓe ma. Sa jaggirani ɓe ko ɓe ɓiɓɓe ma, ko ɓe ɓiɓɓe ma. Ngannda ɗum ko Allah waɗi ɗum hannde. Tagde mi ummaade ɗo noon, tagaani hakkillam o yaltude ɗo ene waasi wonde suhaabam ɓe. Suhaabam ɓe. Mi annda Salahu, Salahu, Salahu tan so noddinaama, ɓe ngummiima to ɓe lelino. Ɗum ne hay saɗa findina ɓe aan Faty, alaa kay aɗa mema pour joomum, ngannda kam neɗɗo wonno pindinirta ɗum e ɗoyngol, ne waawi dañde problème. Wona aɗa mema joomum, wona haydara ko gulaali e luukali aɗa findina joomum en, ɓe yo ngummo ne lawƴo kaay. Surtout Seeku Maram ngel ɗo. Yo ummo, kañum woni lawƴoowo kaay. Kañum woni pittoowo galle, no kono ka nannguɗo almuudo maaɗa waɗe galle ni. Ko ɓe ɓiɓɓe galle o noon. Ay joom galle desɗo mo on. Ko on woni desnooɗo mi, ko on dañjumi ɓee ɗo ɓiɓɓe. Baylelam o, ko kañum woni teeniyoowo leɗɗe. Mbaɗɗa ɗum jooni ko jogiiɗo saret mum mbabba, ene yaha ne addoya leɗɗe. Aan jooni mbattuɗa ko yeeyde leɗɗe e galle he. Te leɗɗe ɗe njeeyata ɗe, leegal ngal fof koye ma, wona leegal ngal ni, ko wuro ngo fof koye ma soodata leɗɗe. Kanko mbiyata yo yaa mo teenoya leɗɗe, omo adda, aɗa saama leɗɗe ɗe, aɗa huutoro. Comme noon ɓee ɗo suhaaɓe ɓe nguurdaaka yummumen ni. So tawno noon aan ka joom gacce, walla aɗa miijinoo min suhaaɓe njogimi ɓe, annene ma addu hono maɓɓe. Paama kadi ko addu ma ɗo e nayi galle ko. Ne waawi ittude mo no ittirimi ɗo ni. Ngannda dewgal ko dewgal tan, welat tan wonde metta kadi yehe. Wona tan aɗa jooɗi e galle tan, aɗa diiñi tan, aɗa waɗa ko welma, elle aan kay mataw ko a chef. Sukaaɓe ɓe noon ko ɓe heeñoram, ko ɓe ɓiɓɓam, ko min jibini ɓe. Caggal noon ko ɓenni, min ɓiɓɓam ɓe mbaɗa ko ɗo en tan, unu buna loppu ko follere. Wona eɓe njooɗo ɗo e galle ko sukaaɓe worɓe, sinno ni ko rewɓe kam, wiye so liggima ko kañum en nafoyta janngo. Hay worɓe liggey mumen wonto dari, wonto haali. Mais wonani pindine sala, ɓe yo lawƴu kaay, ɓe yo pittu galle, ɓe yo ndendin bagasuuji hay gooto faamata. O yo haɓɓu saret, yo yaani ƴeewoya leɗɗe ne adda, aan woni caamoowo aɗa yeeya. Eɓe nguurda yummaɓɓe noon mboɗon. A yummaɓɓe o mo cikkuɗa ko maayɗo, o wirnaaki, o mon ɗo jooɗi. Ko min o jibini ɓe, min reedam. Ko ɗum noon njinnoomi anndinde mo ko mbatta ko e ko ngonɗa e dow mum ko nan ɗo. Tigi. A gayni? Mi gaynani kay. Kadija, a juumi. Kadi a funti hoore ma, artir hakkille ma e hoore ma. Aɗa anndi Pulaar wi, kala ɗanniiɗo hiraande hirte e caggal mum. Aan, ko aan fini subaka gooto njaltuɗa e joom galle ma, pettuɗa ɗum, njaaɗa haaju ma. Sukaaɓe keddiiɗo e sukaaɓe njehi njaade ma. Tawa gonal feewaani, artira e galle baamumen, ko ɓiɓɓe worɓe, ko baamumen haani jogaade ɗumen. Ɗum noon, so tawii ɓe ngonii ɗo, ɓe pittat, ɓe lawƴat, ɓe unat, ɓe ƴoogan. Taw ko worɓe. Ɗum welma, mettuma, ɓe teenoyat. Saɗa wela noon, saɗa metta. Ay, ko ɓe mbaɗata ɗo ko, Koye yamiroore bammaɓe ɓe immi. Sabu bammaɓe hannde alaa ko waɗata e galle he. Ene fitta, ene lawƴa, ene ƴooga, ene wuppa. Alaa ko waɗata, ne una, huunde fof ne waɗa. An a dañi ɗum. So mbeɗa saggina kañum, takkotoomi adda chaise takko ɗon, ɗo ndefanmi ɗo, ɗon kañum unata ro, unata nokkos. Ka dañaano e bammaɓe ko paama min mbeɗa andi daña ɗum e bammaɓe, parce que ko ni mbanmi. Ko min liggani ɗum hooram. Sa ligganinooma ɗum hoore ma noon, hakku ma bammaɓe waɗane ko waɗanimi ko hade ma arde, walla mi wiya haɓatani pina subaka petta ɗum yaha laawol ma. Mbimi ɗum mi suuɗaaki e kuɗel, mi mogginaaki e leggel, mi hulaani heen, mi ƴeŋƴaaki heen. Sago samme yiɗi sotte, yiɗi loote. Ko min wonde e maɓɓe, min jiimi e maɓɓe hannde, jiimi e maɓɓe janngo. A alaa hay to mbaɗɗaaɓe sakano, to ngonɗaa sakano mbaɗɗaaɓe. To ngonɗaa to, wirngo ma heƴaani toon. A faami? A feewaani toon, a fooccaaki toon. Saka ndonoɗaaɓe nawaaɓe toon. Saɗa joginoo to mbaɗɗaaɓe nawaaɓe. Kono ɗo hannde, ko sigam jeyata e galle he. Ko ɗum ɗo woni. Ko ndigalam yahata, ko min geewotooɗo, ko min leewotooɗo henna kadi, ko noon Allah addiri. Wallahi. Eyi. Seydi Bari. Ko laana ma, ko ɗum ɗon woni, ko ɗum ɗon woni faaro ma. Laana ma duñi tan, laanam gaari. Wallahi. Eyi. So bato yehi tan, bato kostat. Ɗum woni goonga. Kono noon mami anndine noon. Ay bato jaaɗo, bato garɗo, on kadi ene waawi yaade, goɗɗo ara ɗo. Alaa no wayata. Wona aɗa anndi ɗum. Wadde poɗɗa nanngirde ɓe noon, kono poɗɗa nanngirde ɓe ni. Ko ɗum ɗon woni faaro ma. Ko ɗum ɗon woni ndimaagu ma. Ko ɗum woni jonnde ma ɗo e galle he. Tampinde ɓiɓɓe e baabiraaɓe. Mbiɗa ko heen dañata duwaaw. Woy sa yo mbaɗa baaba njawdi, mbaɗa suhaaɓam rakkal. Ko duwanaaɗo noon. Ɓe noon ñaamiraaka ɗum. Duwanaaɗo de. Ay ɓe noon ne njogii to ngummi, ene njogii to payi. Ɗo tan ɓe te ay yumma ɓe o jooɗi ɗo, ene waawi forƴitaade haa laaɓa haa wiya cer. Te ay ɓe suhaaɓe. Ay ko waɗi ɓe ɗo henna ko, mami ittuɓe ɗo haa laaɓa haa wiya cer, ɓe paata e juuɗe men. Ngannda ko yamɓe ngummi noon. Min mboɗo jogii to ngonmi. To paatumi ɓe. Ay to njooɗimi ɗo. To njooɗimi mboɗo woni miskina Allah awlin jawlin ɗo. Mboɗo waawi wadde ɓe ɗon kamɓe suhaaɓam ɓe min nguurdu ɗon nguurndam moƴƴam. Sabu aan so ɓe ngone ma ko nimsa wontanta ɓe janngo. Ngati aan a waawaa moftude ɓiɗɗo, a waawaa wontude e ɓiɗɗo. So tawi ko ni woni gonan ma e ɓiɗɗo. Wallahi kanko e hoore makko o bammaɓe maw nimsu so Allah jaɓi. Saɗa jogii kaɗa haala, yi bammaɓe kalda e mum. Saɗa jogii kaɗa haala, yi bammaɓe kalda e mum. Min ko bammaɓe waɗi mi ɗo, bammaɓe yayti mi ɗo, bammaɓe wi yo mi bero, no jiɗirmi fof yo mi waɗ. Ay noon mami haala. Mi alanaka, mi alanaka ko galle. Bammaɓe koko bernoomi haɓe ngari. Ay bammaɓe, kañum adino berde mi ŋaaɗi. Sikki alaa goɗɗo so wonaa min. Mi haalan ma ɗum hannde noon, Allah itti ɗum. Allah ko itta watta. Barke oɗo noon gonɗo ɗo aan ma jippinaani heen o, paama ko ɓesngam woni ɗo heen. Ko wonaa ɗum ko, min mi alaa e ma haala. Mami haaldunoone e. Maaleykum salam. Baaba galle so wonaa waɗi ɗo hannde, waɗi ɗo gulaali, ko gulaali ɗi mbaɗanɗaa hoore ma. Ko ɗum woni ha? A nani? Ko ɗum woni? Ko jam adduma kay? Wonaa jam kay, o kay sa yi ɗum ɗo aɗa anndi jam addaani. Jooɗo nganndaa ko addi mi ɗo. Jooɗo. O so ari ɗo jam addaani ɗum ɗo. O ari ɗo wi kene fiyami. Aan. Haala wonaa jiiro. E wonaa jiiro. Heɗo seeɗa, haala waɗi ko toke. Accu o haala. O haalta so. Mbiɗa aan. O ari ɗo ko mo ari fiide mi. O fiima. Omo yennami. Omo poroomi ko ɗum addi mo ɗo henna. Omo gollo kam ko sakke gollota ko cawgu. O wi ko ɓeeɗo sukaaɓe wonɓe ɗo henna. Mbeɗa nela ɗumen. Mbeɗa liggina ɗumen. Mbeɗa waɗa ɗumen ni, mbeɗa watta ɗumen ni. Iwiro fayiga tan no nganndirɗa tan. Golle jibinɗo. So tawi a arti e suudu mum tan, wonata ke yuurnaade. Ɓe mbi baaye ko heewo yummiraaɓe famɗa nafooɓe. Kanko ne, nafoore makko alaa e maɓɓe, o yeccitaaki ɓe, o yeeƴaaki ɓe. Heddi ko Omar omo sunno, omo yuurno holno wuurda e galle he. Ko wonaano ɗo, ko woni ɗo, fijirde woni ɗo, jaleeɗo woni ɗo, mbelema woni ɗo hakkunde am e joom galle o. Ko ɗum woni ko maayata ko, ko ɗum addi mo ɗo. Allah jaaraama, a jaaraama. Aan jagguɗo ma mi sohlaani. Hay dara mi yiɗa anndude ma aan. Ɗo ko gallam, ko ɗo ngonnoɗa. A majjaani ko ittuma ɗo. Ummo dow. Ummo mi haalan ma. Min? Aan ummo dow aan. Hade mi ummaade kay ko mami haala. Ummo dow. Hade mi ummaade. Heɗo mbaɗa haalan ma. Ko kalta. Ay o. Mi haaldaani ma aan. O jibinaani, o fiilaani, ko min jibini, ko min suhaaɓe mum ngoni ɗo e galle he. Ko min ɓiɓɓe mum liggorte e galle he, ko min foti dugde, min foti maayde, min foti haalde. Kanko de nani. Ay mbaɗa haalan ma nan, heɗo mbaɗa haalan ma. Haadi ka kuɗaaɗo. Eyyi, ngonmi koye haalande. Kono a liggortaako. Kuddi rewaani e am min. Aan. Kuddi rewaani e am. Aan kay sinno a wurna ko ɗo. Ay noon. Wallahi konngol pulaar ne haala. Ay sawru ndu jeewo fiya. Ruttonto ko lembel. Ko jeewo noon hannde jeewiɗo e suudu mum. Pulaar haala ko weli ɗum. Ko jeewo jeewniɗo hannde e suudu mum. Kono mo annduno. Ay to, ay to diñi ɗo. Ko ɗon diñinomi. Te min mi dañi hen barke. Ko ittuma ɗo. Ay baylilam o. E Cheikh Oumar am o. Wallahi mboɗo yetti hen Allah no feewi. Ay an noon ko mbaɗɗaɓe ko. Min ɓuri yettude Allah. Oto joofo mi. Woy ma yo. Ko mbaɗanmi joofade ma? Ummoto an, ummo. Wona ko galle ma. Min o galle komi luɓrunoɗo mo ɗum. Te o galle an, paama min a ɓurani men o galle. Walla feccere ma, feccere ɓiɓɓam. Ala hen fof an to ɓurɗami. Feccere ma, feccere ɓiɓɓam. Mawkaari. An, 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 aɗa heeɗi? Heɗomi. Séri Coco. He, o ronaka Séri Coco. O Séri Boy. A rewi ɗo, a refti ɗo. Séri Banana. Séri Coco. A rewi ɗo, a refti ɗo. Ngel ɗo poɗɗa o foti ɗum joɗɗa e dow mum. Heɗo noon mboɗo haalan ma. Mboɗo mi haalan ma noon ɓiɓɓam ɓe. Ɓe ngonani ɗo tan. Pour eɓe mbaɗe bal. A faami? Ɓiɓɓam ɓe, ɓe mbaɗaka hors-jeu, ɓe mbaɗaka penalty, ɓe mbaɗaka corner. Ay ɓe ɓiɓɓe ko nduɗuji ɓe ngummi. Mami haalane noon, ma andu noon. So tawi ka joom leñol, so tawi ka joom famille, ma tawam ɗo en. No jogoriɗa jaggi ni, ko noon jogorimi jaggi. Ma andu ɓiɓɓam ɓeɗe ɓe ngona tokkoɓe ɗo e oɗo galle. Te ma yi, mami heftuɓe juuɗe ma an, Abou Kalis. Ma yiɗ jibinde ɓiɗɗo an, donka. Ma yiɗ dañde ɓiɗɗo an, donka. Yaade, yaade o. Woniri ni en an. Wona accirma. Gertogal so yiɗi ɗumininde ɓoccode mum waɗi yippoto. Anndi Haalpulaar ne haala konngol. Ɓe mbii jehoowo woni gaddoowo. Ko woni kadi? Ay ɗo, ɗo woni fee.